الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بندرابي بدنتال أرى أندو جولما، بندرابي ببندم أرى أندو دينما، دندانغال بندرابي لو يوترندي أن يتو من شلمني موني كالا إمون لو وني إنو ونيري من جوري مومو من جافني مومو windande men hande ko jangannoɗen lahdari, jangannoɗen ko tamamuya, en jangino farillaji, en jangi sunnaji, en jangi ɓure. joni heddi ko eɗen janga bonnoji tamamuya. En mbino noon ma en kaal hen hayso kanko joom ndeɗo deftere o addani wonɗo ɗum haala fotoɓe tamade soɓe tamima tawa aɓe pota fillade julde nde. omo haalana en hol kamɓe to deftere ibnu ashir to o wiya akhiruhu lirraji ayisun faqat awwalahu walmutaraddidu alwasat. o wi ene nemna julde ha wattande waktu cuɓaɗo. jomiraɓe sariya en pecci ɗum koye pecce tati. ene jogui poɗɗo julde tan gila arwande waktu, so waktu yoni tan yo juul horo wi omo fada. ene jogui mo ganduɗa ene foti fadde ha hakkude waktu, so heɓani toon ndiyam fuɗɗo julde. ene jogui mo ganduɗa fadata ko ha wattande waktu nde fuɗɗa julde toon. waktu o noon ko waktu muhtar, waktu cuɓaɗo o, ko on waktu kalaten. so en koddiri waktu muhtar fuɗɗoto ko 2h0 gasoyta ko 4h. so en mbaɗi yeru biyaɗo yo fuɗɗo gila to hoore to o, on koye arwande waktu he tan 2h0 2h ha ɗone 2h30 en yo juul. biyaɗo yo fada ha hakkude o, on fada ha wona 3h en. so heɓani ndiyam juula. biyaɗo yo fada ha wattan o woppa ha wona hedde 4h moye 10 en juuloya toon, tawa ko ɗo woni waktu cuɓaɗo o. ɗum noon ko ha mbawen famde tan, wona noon waktu o yarata. so en garoyi waktuji ma wod ko pamde hen so Allah jaaɓi. o wi akhiruhu ene fada ha wattande waktu, hol padowo ha wattande waktu lirraji jortiɗo hebde ndiyam, mo ganduɗa haɗi addani ɗum faade tamamuya ko wasde ndiyam, walla ko ɓandu ndu wasnode wadde cellal, kono omo jogui jorto kam. ɗum ɗo kam ko woni e makko wawa wadde ndiyam, wawa memde ndiyam joni ko, walla ɗam ɗo ndiyam ɗam omo ronki dañde, omo jogui jorto ɗo kam e 3h30 o heɓat ndiyam, walla ɗo e 3h30 kalɗo rafiyal, ngal ɗo rafiyal gonkal e makko kalmo memde ndiyam, ngal rafiyal kadi kal rafiyal kadi iwat. tawde noon on rafi iwat, walla o dañat ndiyam ko jorto o jogui hen, wona omo sikki mbetema o dañ walla o dañata, ala ko omo jogui jorto, ma ana ko dañdemo nde o ɓuri ɗaminade, ɓuri ɓadademo e wasde dañde nde. oɗo fadata ko ha wattande waktu cuɓaɗo to, so heɓani ko jortino ko o fuɗɗa tamade toon o juula. ndeke oɗo fotani tamade gila arwande waktu ga. oɗo fadata ko ha wattande waktu muhtar cuɓaɗo to, so dañani toon ko yiiloto ko o fuɗɗa ha joni tamade o juula. joni noon o wi ayisun faqat awwalahu, tamoto arwande waktu ko ayisun piptiɗo dañde ndiyam. oɗo kam ɗaminaki ni ko ndiyam kay, wona jeeri wona waalo, ala fo ɗo ɗamini hebde ndiyam ɗo e waktu he foof. tawde kay ko piptiɗo, o jikkani, o jortaki ko piptiɗo, oɗo ko yettamo arwande waktu. oɗo fadde nde haydara firtani, tawde ɗo fadata ɗone so fadi
omo andi o wona dañowo ko piptiɗo dañde ndiyam hankadi oɗo yo tamo tan gila arwande waktu walla omo fipti cellal ha o wawa memde ndiyam ɗam yo tamo gila arwande waktu wol mutaraddidu alwasat dengi denginɗo noon ene wawi daña ene wawi wasa dañde omo jogui jorto ma o dañ kono omo jogui jorto kadi omo wawi wasde dañde fo foti e makko wawi kono jikkuɗo dañde ndiyam e wasde dañde nde ni omo jikki dañde kono o yananaka jiida e jortiɗo jortade nde ɓuuri ɓadade dañde e jikkude nde ɗum woni dengi denginɗo ene wiya mami dañ walla mi dañata ene nandidine e makko mo ganduɗa kulɗo ngati en eko abbi eɗen gueɗe omo huuli baroɗe nanɗo e lawol he ene mbawi hadde mo yettoyade ndiyam ɗam to woni to ene wawi ɗi ummoɗo ɗo e ɓoyde walla ɗi mbasa ummade omo jogui ɗin dengi dengi oɗo yo fada ha hakkude waktu muhtar o ko huuli ko so yahani ko dengi dengi nanno ko so tawi o heɓani ndiyam ɗam yo tamo ɗon o juula ayi mbiɗen noon jortiɗo o ko wattande waktu piptiɗo o ko arwande waktu dengi denginɗo o on ko hakkude waktu omo haala gueɗe kadi ɗe ganduɗa ene bonnattama muya o wi wujudu ma in qabla an salla mbiɗen dañde ndiyam nde tawde o suwa julde ɗum kadi ene bonna tamamuya yo salligino o juula tawde ko neɗɗo calliguintoɗo poɗɗo memde ndiyam so tawi ko mematano ndiyam ɗum salligui o waɗɗanoki e makko o dañi ndiyam haade o julde ɗo kadi yo fa e ndiyam he o salligino kono ɗum ɗo noon ƴewete ko so tawi waktu o ene yaaji tawde so huccini ndiyam ɗam salliginade waktu cuɓaɗo o yaltata yo huccu e ndiyam he o salligino o gayna o juula so tawi waktu o ene yalta noon yo juldu tamamuye makko ene selli ɗum ɗo woni madhab ala sahihi fil madhabi won konnguli goɗɗi nan toon mbiya ala tamamuye o kam ko bonɗo tan hayso omo julda tamamuye ko maw tamo goɗɗo won hen mbi ala yo salligino ndiyam ɗam joni noon so tawi o dañi ndiyam walla o nani sawtu ndiyam omo woni e julde ɗum kadi o taƴata julde makko mbiɗen ko so dañi ndiyam tawa o suwa julde yo dartin ko taami ko o salligino o juula so naatani julde noon o dañano ndiyam o naati e julde omono juula nde o juulata nde ko nden ndiyam ari nden robinaji gaddi ndiyam walla ko nden o nani neɗɗo ene dillina ndiyam ay nden woni nde o nani dille ndiyam walla ko nden o dañi ndiyam